To Alhaji Babba Sadu dama hankoje aɗo yillo laara ladde jotta ɗo waɗo titi ngam yahugo ha walde a yara biraɗam to ko mbiyata ummatoje maɗa kadi. To kala ko ɓi adama huwata ha duniya fu siwtare boɗɗum. Vi Kadiri Yaya viyam nasara waɗi asawe be alat ngam ɓi adama fu siwtina yonki mum. Min bo duuɓi miɗo huwa mi heɓata wakkati siwtugo. Allah bo nde waddini himɓe coronavirus warti siwtare dole. Ha ɗon man mi wi hamin profita mi wara lesdi Guroje caɓɓal on bongal bana lesdi nasara. Mi wara mi waɗa cuutin gimi am mi siwta mi laara nokkuje mi yara ɓiraɗam. Donc jotta ni en ɗon ladde ɗo laara ladde no wayi e bo nde hawalde mi yaha mi yara ɓiraɗam. On andi pullo seko sam Wala seko. voilà. To mi gettima e wala. Mi yettama e bo nokkure man welaniyam masin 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 masin. Guroje woɗi ɗo mari kilima nde ɗum wiyata weeɗa ɗo mari kilima boɗɗum wala a joɗan haɗɗo bana lewru a nanai ɓandu maɗa ɗo woni no fewi dillen banno yonki ɓi adama mari haaje. To noyi haala yiwago bo kam woɓɓe feere ɗo wiya bato a wala ha gembu baɓe feere nde weeti fu a yiwoto hakkila goɗɗe ɗiɗi nde tati, amma woɓɓe bo wi to a wari gembu a yawosa wale sappo ko asawere a yiwaki amon no yiiɗa ko maɓe kadi ɓe no a nani an on no a wontiri ni. Andi saɗanan ɓi adama mo yiɗa pewol amma bana min ɗum saɗata kam wata fewi kam masin nokkure nder pewol maare ɗon bana to ɓe watima nder AC. Amma min ɓillata kam ngam mi giɗɗo pewol. A yi ha nokkure mi yahi pat to mi yotti ko mi artata huɓɓugo ni AC mi huɓɓa climatiseur heɓa ɗum fewa. Nde mi wari haɗɗo bo mi tawi fewi masin amma pewol man ɗum ɓillayam. Amma goɗɗo mo huɗata pewol kam to o jooɗi haɗɗo mo tawi o jooɗan ko asaweji ɗiɗi o yiway. Machallah.